be hidi be welto ro be tito de TV ya bismil monna e kaburuji mon pap alenya ko journaliste d'investigation kanko di hande o artri hala ben be gandanda hore ma ngoni majjinobe gendarme be ido hen goto wiite ko DJ Badji ya hen goddo non ko Philibert Sambo ne dum wadi non procureur wi no wonde ko ko udditta enquête ngam yidde labbitinde gede de ono non ina wayno gilenden faade joni hay hunde ala ko labbitina hen kanko pap ale non o holliti wonde hunde ne wana lawol ne gandanda hore ma be ko kanyumen ngonno be gandanda hore ma ko jenobe wodo be servir Senegal tawno ko der leedi e njeya yimbe pina nyaloma goto tan joomen biya mess hay goto anda do joomen keedi ko pap ale non o mona wada erango e presse international ne be kalate e der odon dossier ko buri yawde e yaachade ngam gede de mbawa lerde e yeso senegaliji di kala kanko pap ale journaliste d'investigation ko kanko de fini hande o haali ka don hala o ruti kede wi wonde fami be don be gandanda hore ma ko kanyumen ngoni rutibe hen gilanden fewdu joni dossier ju men uddita hakate fami men repori andude ne gede de njari ha joni joomen ganda dum wona lawol DJ Badji non ko adjudant gendarmerie wonno liber non kanyum ko sergent armé wonno kambe dido fe non ene wayno be jeya ko tuntu binjona e der region mo Ziguinchor emin ciftonoro on non ko ñane sappo e jeegom lewru novembre ndudo do jawtuden ko den tigirigi kambe be majji kanko DJ Badji non o yita ko côté côte sénégalaise o momay on mo gandanda hore makko kany woni Philibert Sambo non hay goto fawane mum to yitare Ousmane Sonko ciagal no Doumba e der galle mabbe o wawa nadde o wawa yaltude ina wayno non ko dadibe ko kany men ngardi mo ton ina wayno non avocatji makko e der do saha ko ko pinni kany men ko men jaltiere bada clamé don to yeso cour suprême no be jehi ton de non ko référé liberté ko dum woni ko be nanni dum non ko ñene jene le rejoindre do ndu ngonden kambe non be jidi wonde ko yo ben be gandanda hor ma dadibe wonbe ton to damal galle Ousmane Sonko ne kadum yaltude yo ngumo don hala ba cer be gitta barrière uji di don na dum non ko ko buri yawde e yaachade goddum ko avocat di chokli ko ene wayno auto makko toyota e telefon aji makko didi e armo mo gandanda hore makko dum woni jogitaari makko e wondude perme mo port armo o e wondude ordinateur goto mo gandanda hore makko dum wonno mo hutorto ordinateur macbook e wondude million aji joyi France CFA dum non be jaggi mo koy caravane de la liberté o avocatji di non ene namdi wonde yo totite dedo gede fof yo totite hakke makko ha timma ben be gandanda hore makko kanyum men goni walbe ron barrière uji di ngita dum hala be cer policier ji garto ji do ngumoron o wawa kanko ne e yaade o ma arta ne citoyen ji di jarata ene garta ni dum non kadi e dedon bagosuji di gandanda hore mabbe keptino e makko e sanga no wadono caravane de la liberté o be totitam dum ha timma dum non ko dum woni ko avocat Ousmane Sonko namdi den garti e ballagay 2 ina wayno non won kongoli di o jettuno ngam yidde wadde félicité on mo gandanda hore makko kany woni Antoine Philips John ballagay wiide wonde e liggey mo liggoto o e kadi ngam ha joni darade e der leydi ndi ni gandanda hore ma pour yidde sécurité leydi ndi ko ballagay non holiti wonde won Samba Boy ni gandanda hore ma jidino nade e der leydi he ene bona manigation sukabe be ha mbawa bonnude mbawa kadi aussi addude ciadele e der leydi he o non dum haadi on mo gandanda hore ma kany woni Antoine Philips John darima hen ha dum wasi wadde vraiment mo dum félicité e der non golle de golli ciagal dum don kadi on haaluuji di o haali o wi wonde senegaleji di ene mbi wonde nervi o nervi ala do hen e der Senegal kanko ballagay 2 o wi ben be gandan dawr ma wiite bo wonde ko nerviji di ene jogi carte ju men professionnel dum non ko dum woni golle mu men e der di don haaluuji di ballagay haali di non ene wayno patriote en heewbe kany men beltaki e der ka don haala kadi aussi kolliri metre mu men dum saabi non kanko ballagay 2 e der réseaux sociaux on ati jarde en hay buddi kanko ballagay o ruti o wi wonde ben be gandan da hore ma itobe haluluji bondi ene pawdume Antoine Philips John e wonde président de la République ala fof do pawi dum dum non ene wayno e der odo saha non kanko ballagay 2 ene wayno wiitebe wonde kanyumen goni patriote be dum non ene wayno hay hunde ala ko be keddini mo foson hala bonka kala e benngite be pawdume e der odo la lutteur woni ballagay 2 bi doubles sen gati e équipe nationale mo Sénégal ene wayno polémique kewdo e der odo saha hakkunde Abdou Diallo mo
ana darma kanyoni Musa Njekiti ina wayno non Musa Njekiti ya koko fay Abdou Diallo rokidum jungo Abdou Diallo sali salmitade on mo ganda darma kanyoni Musa Njekiti dum non yimbe hewbe nji wonde dum don ko kiram hakune on mo ganda darma kanyoni Abdou Diallo fewdude Musa ne tawno ina wayno ko kambe ndendi posso non Abdou fibi wonde Musa Adria don ko yojiti posso mum ko dum sabi de ya Abdou Diallo sali rokude on mo ganda darma kanyoni Musa jungo ko non won wibe wonde ko jeyla gal tan woni don na dum non yimbe jaggiri dum ni wala no woni no wori de tawno hakude mabbe kambe juruji di toujours be badda ko way non toñinge wona hakude mabbe e wawonirde hono non dum non kala hen ko ay wonde non be bi wonde yo coach Aliou Cissé e reglu dum ko wuri yawde e yajade de tawno hande equipe nationale do tolni do ko darogal won ko yiyete non ene way bonnude image equipe nationale mo Senegal. Thank you.